julde Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. En jetti jinnaɓe meɗen, en jetti seeɗen ɓe halifaɓe meɗen, en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe to mbawi wonde e dulde baba Adama funnague hirnague rewo e worgo sahna e baleni kala to ɓiɗɗo pullo waali en calmini ɗum en juuri ɗum ha tengtinoɓe wonɓe e diaspora. En calmini dendagal bandiraɓe fulɓe wattuɓe hakkille e PDTV kala e saaha wadde noon haade min woɗɗoyde ala no mbatten sowona calmini gardiɗo mo bonnani hono Abou Samba Diop kono kadi eɗen jetta sababu nde wonno ko caméraman ɗi caabi ha mbawɗen yiide wadde kamɓe fof en pawi salminago mabɓe e jungo oɗo debbo jontaɗo hono Ndeye Fatou Masari. En calmini kadi kodda bewɗo matimar kadi en goppani ɗum Samba Diop ko kanko woni gardiɗo wadde hande bandiraɓe fulɓe en goppat tan koɗo meɗen bismuno hoore mum saabu gadduɗen ɗo hande ko koɗo jontaɗo ko koɗo bawɗo ko waɗata ko wadde en goppidimo leñol o salmina leñol ngol. eyyi alhamdulillahi rabbil alamin e jettoje godeni Allah woni beelamma tigui rigui arde hande ɗo e galle amen. eyyi aɗa andi ko pular ne wiya sababu waɗi sababu o noon hande somin gari ɗo ko Allah e yoro so ko kanko waddi en mbiɗe salminoma mbiɗe daara jamma ko kono kadi mbiɗe yettuma mbiɗe jarma saabu ko wiyete ko rek neɗɗo yahata koye hojjuroji quoi mara ko hande noon Allah hoddiri émission meɗen en ɓoyni yidde wadde ɗum noon kadi ko yettere Allah no fewi an Djebel Sow gendiyanke mawɗo jontaɗo machallah mbiɗe yetta kadi ɓe ganduɗa ɓe kamɓe goni auditeur et auditrice e téléspectateur uji PDTV ɗo ɓe goni e dunde baba Adama ha tengti noon technicien ji men ɗiɗo ko ɓurɗo andirede Ndeye Fatou Matimar kodda bewɗo machallah. eyyi tigui wadde machallah bandiraɓe fulɓe hande bismiɗen ɗo ko Djiby Diop walla mbiyen goto e funeɓe ɓundu so wiyama funeɓe ɓundu e yimɓeɓe eto famde wadde so wiyama Djiby Diop holko jabotoɗa leñol ngol. eyyi alhamdulillahi rabbil alamin neɗɗo ko dañi fof yetto Allah yetta jinnaɓe muɗum. eyyi saabu hande sa nani neɗɗo ene yaaha malla kala ko wawi dillude yo yetto jinnaɓe muɗum saabu Allah wi ko Allah o refti hen nulaɗo o wi jinnaɓe ma. ɗum noon kadi vraiment so tawi wonde a wi Djiby e Mass waddude Djiby e Mass mo Jim Ar ɗo e PDTV ɗum ɗon vraiment ma wel bandiraɓe inchallah ma wat soɓo yoɓo ma wat raɓa ɗayɗayni Moussa Mboup heewi wirdu ni tigui machallah bandiraɓe ko onon nanani koyen moɗon wadde hande ma wat soɓo yoɓo hande kadi e dendagal Fouta e Kumbalo dendagal kadi Malick Sy ma yitto hen hoore muɗum eɗen gandi e yiɗɓe meɗen e sehilaɓe meɗen tigui nan toon ɗum wattuɓe hakkille kadi e PDTV wadde toƴƴana en ɗon dande seeɗa beltina bandiraɓe. suwoliyo sambañimɓe suwoliyo sambañimɓe dono wali gañ ala gaynaka yo suwoliyo sambañimɓe so guitte gueɗel farba sino wonano gawlo ko hanki men cimtetake mi yetti Allah gawlo mon ari ɓundukuma bannaɗo wallahi mi salmini suwoliyo sambañimɓe
Ousmane Amadi Siyo to yuppe ha Madina Umar Hamadi si gottoto karila Musa ko jaltuto wadde hande attetinirama ngel hirde ko an jiitindire Umar Hamadi Si Sande to wala fendo bari la France yo mi salminima hande koy mi wona gawlo ma mi man ma yela ha beltoɗa Sisa wande ay banumɓe jebel so machallah wadde ha bandiraɓe fulɓe on kiwiya nder dande welde kadi yummini natonde tan taw ko directement e ɓerde wadde machallah dendagal hande keɗiɗo ndeɗo dande ma hen weltare no fewi wadde Oumar Hamadi Sy e dendagal ɓe gandanɗa hoorema ina jeeya ɗum wattuɓe hakkille e piiji ciwi ƴette hande tigi ko onon jeeyde wonno en jillima Fouta alay saago kadi jilluɗen nde wonno fof ko fulɓe goni toon e kala to fullo woni piidi ciwi ma yaha hedde ma yottoma salminma kadi juuroma tigi wadde oɗo mabɓi Oumar Djiby Diop wadde tigi eno anda Djiby ko funoyɓe ɓundu ko ɗum tigi ɓurɗon ne nder walla jim ar tigi funeɓe ani mo jadata kon funeɓe walla on jadanni tan kalana min hen seeɗa oɗo saaha omo fonno arde o jeeye émission he nde tawno kanko hoɗantami kanko woni mon instrumentiste en même temps chargé de com eyyi mataw noon ko wiyete ko neɗɗo yahata koye hojjiroji mbiɗa salminamo ma Samba Diop kanko to ɓundu to banggue Goudiri e ko taari ɓundu Fouta mas noon mbiɗa waɗi ko miñam ko Allah ne wadda yimɓe kadi ha même temps taw ene jiide yumma e baba taw Allah waddani ɗumen mais kanko kam ko Allah waddi min o min nehimo eyyi min gar noon min taw jinnaɓe amen to banggue jinnaɗo debbo koɓe awluɓe eyyi koko finat tawa corona eyyi min gari noon min hankadi nam min jibdina hen min mawnidi hen donc min dewi ɗum ɗon eyyi tigi wadde bandiraɓe fulɓe kiɓi hen weltare wadde gaddana en tan morso goɗɗo damo hade men nadde ɓurdi yewtere nde wonno ɓurdiɗa ko ɗuɓɓin ɗo ko goɗɗo ɓe ko ɗuɓɓi jommude machallah iye warale jama sila jamma warale jama sila jamma warale koko bayi kelela iye warale jama sila jamma warale jama sila jamma warale koko bayi kelela bako puloyi jallo pulo bari pulo fulɓe mi salmini ambetara malilayo malila ni suyo iye warale jama sila jamma warale jama sila jamma warale konko bay kelela jebel so kelela Ousmane Gange kelela dey asto kelela kota kelela mati mariela kelela julde kante kelela ideyni kelela iye warale jama sila jamma warale jama sila jamma warale yo konko bay kelela machallah weli kadi waɗi yo fayde wadde bandiraɓe fulɓe mbaɗa andi tan keeɓi hen weltare no fewi wadde en calminata Abuja mo ganduɗa ha jeeyama to ɓundu en calmini Yaya Diallo en calmini dendagal yimɓe men e sehilaɓe meɗen wonɓe e ɓundu walla jeeyama ɓundu ɓe
ganduɗa en mbawa limtidde fof walla kala hande jeeyaɗo ɓurno ko an jeeyi ndeɗo yinde wadde onon fof on beltanama tigui Djiby Diop machallah ka nalanke baɗɗo gana haali joni mbiɗa ka tawɗo ka muynoɗo gawlago wadde machallah ɗum ɗon ko hunde wande fayida tawde ɗum ɗo tawa hunde kadi jokkoɗa hen ko hunde wande fayida Djiby Diop hande guila de puɗɗiɗa nalankagal fewde joni hol caɗele jiiɗa hen e hol avantage mawɗo mo keɓɗa hen ndeysan Allah jarama Sow Pullo caɗele kay no wayno koose nalankagal ene yurmini ndeysan eyyi kono ko kawam goto wiyata Oumar Doro Coumbe ndeysan kanko heewidemi nalanke wota yurmino nde tawno enen kendirimɓe nalanke ko noble eyyi caɗele ɗe no mbayni leydi saabu sa woni nalanke tokoso aɗa yima e ɗemgal gongal ko gonga ni ko enen jiiɗi yumma e jiiɗi baaba Sénégal ko mbiyata ko enen foof jiiɗi dal mais c'est voilà ko hoore wotere mais wona ɗum hunde wemde eyyi aɗa andi kono noon kam joni alhamdulillah saabu hunde enen ɓeydo yajde ko wayno punitive en joni en gaari gam wallidde nalankoɓe ɗum ɗonne kadi ko yettere Allah kono kadi pour widama tan caɗele ɗe hande sa yiiɗi wadde produire hande andi nalanke ko ɗeɗo guiɗi ɗiɗi jogui nalanke production et prestation ene wayno tan hande mbaɗo fof ko koyguel ara ene softina ɓandu mum kono heɓata yaade wiyene so ala ɗo fettata ɗon ma wot ko ngakki seeɗa saabu sa ƴeewi minen ko to min jiiya ɓundu Goudiri ko français wiyete infrastructure ko donc ɗum ɗon ene ngakki toon déjà ɗum ɗon ko ene jeeya e caɗele eyyi voilà jiiɗa yaade studio malla jiiɗa yaade studio ko wayno guure en ko nandi hen ɗum ɗon ne ko caɗele comme ko mbatten ni ko ɗo e Dakar wona ɗum hunde wemde saabu hande sa a yiyat nadde studio no wayi mettude ni eyyi miijade kadi ko wayno kadi fentude jimol no wayi musde ni jaaha e studio jaaɓa musicien ngaji ma mbaɗa kadi ko woni clip ko wiyete clip ko nawa ɗum e téléji e radio ji ɓe pawata eyyi te kadi ko watte ko machallah ene waɗi fayida kadi ene waɗi nafoore ene waɗi gartam e leñol kadi ene waɗi gartam e Sénégal e daɓɓa dal caɗele ɗe gasata producteur joni ala ayi joni ala producteur yalla faabo eyyi nde wonno produit ɓe mbat feere hande gara nde wonno funeɓe ɗum ne jogui talent ne jogui wawde nawde musique o to ɓuuri fo woɗɗude hande Djiby Diop hande so tawi a daarino e yimoɓe hande wonɓe ɗo e fulɓe yimoɓe fulɓe sa daarino hen goto hol hande gonɗo timtorgal ma tigui rigui taw on ɗon sa yi ɗum aɗa ɓeydo softude e wadde ko mbatta machallah alhamdulillah nane kadi a nandinomi a wimi kadi hol avantage mo jogui ɗon e musique e nalankagal neɗɗo saɗa faggo yimɓe neɗɗo sa dañi yimɓe ne wayno dañi jawdi alhamdulillah rabbil alamina wonde suka hatta wonde mawɗo minen noon min gari ko ɗum ɗo min jiiya wonno kala ɗo min jano e plateau ji he malla e émission ngaji radio soɓe namdima min mbi holko nannuma e nalankagal min mbiyata ko kiram saabu hande sa yeehi kalɗo jaaɗa Fouta wiyete ko Baba Mauritanie wiye Ousmane Gangue Saint-Louis ko nandi hen kono hande ɓundu sa ƴeewi hande ƴelgal ko holɗum ko yela o machallah ene foti mawninede no hannirta ni hayso tawi Baba Mal waɗi hen gueɗe mantiniɗe kono ha joni gueɗal ngal ponno hokkude yela ha joni pour min ene ngakki ene manki eyyi ɗum noon ene jeeya ko nanni min e nalankagal pour artude kadi e question maɗa mbiɗa kadi jaafoɗa eyyi alhamdulillah rabbil alamin enen hande kam ko yettude Allah saabu enen mawɓe meɗen woodi koɓe mbaɗi e nalankagal kadi mbaɗi golle joɗɗe hay joni tan mbiɗa salmodira e grand Ousmane Gangue o waɗi gueɗe vraiment ko watta ko ene weeli kadi vraiment omo darani leñol kono kadi hono jaalal leñol Baba Baydy Mal machallah eyyi to banggue jinnaɓam ne kadi awluɓe eyyi mam Lamma Seck annam eyyi tumane mo tumane mo bambal yimata o ɓen fof koɓe en jeeya kadi e idolaji am mam Aliou Kewe
Ousmane Hammadi baba Ousmane Hammadi Diop en e mbanledi par ce que min miɗe hetto baba Abou Djoubade en Kecce Joom Karawas en ɓen fof miɗe hettoɓe eyyi maire Kanel Diop en voilà maire Banaji Kodda hay mama Hadja Oumou Segen wondude kadi mama Oulay Lamma Binta machallah wadde dokka en ɗon tan no morso cakkitirɗo yewtere ɗo noon ko gilli machallah si wadde ko bandiraɓe ko jumaji joɗɗoɗen kewani ko wadde en mbaynodimo ɗo tan dokkeno o wayno bandiraɓe sihlaɓe wadde en calmini kawmen kaw Mamadou Adama Diallo gonɗo to Angers aadi bil aadi noon salade aadi ɓuuri firtude aadi gilli ne muusi wallahi ne muusi biɗoma gilli godani e tawan ko meɗanide gilli ne muusi non wallahi ne muusi biɗoma gilli godani e tawan ko meɗanide kodda ɓewɗo woy lelelele wowowowoy ndeysan yaw rewɓe ɓe no mbayi hewde ni kono tan de jimi limmi yaw rewɓe ɓe no mbayi yodde ni kono tan de jimi cuɓinmi gila gimmami mi rendatama hay goɗɗo mi wossatako hay goɗɗo sherini mbi fe mi wondi mi wati hono ma koye weɓane mi wondi mi wati hono ma koye wodani gila gimmami wohohohoy mbagel ni mu neexe nonu dalla tangue ay